alhamdulillahi rabbil alamina caggal yettude Allah e julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam eden jetta jinnaɓe men e seremɓe meɗen en jetti Allah no feewi en juule rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mo ganduɗa o wi wonde kuntu nabiyan wa aliman bi nubuwati adama baynal maayi wa tin mi wonino annabi mbeɗa andi komi annabi nden adama ne woni hakkude loopal e ndiyam Allah wodni mo gila haydara wodani wodni tagore nde fof sababude makko en jetti Allah en juule on ɗon annabi en jetti kadi ceerno meɗen Cheikhna Ahmad Tidiani Sharif en jetti dennagal sernaɓe meɗen e jinnaɓe meɗen kadi eɗen calmina dendagal ɓe ndenduɗen oɗo plateau ardinde hen jinnaɗo meɗen hono Sammodi Diaga Buuɗi Korka nan ɗo jooɗi e neni meɗen Aissata Hammadi Sow e Aminata Moussa Demba Assete soknaɓe heddiɓe sukaɓe galle ɓe e tegde hen kadi Dieynaba Kalidou Dialla kay sukaɓe muɗum foof gari kawrite oɗo programme eɗen tega hen kaye meɗen Alika jeeyaɗo e hinde wiyetede Fulaɓe walla Haaɓoɓe ɗo e leydi Sénégal eɗen tega hen kadi Mamadou Déme ko musidɗo men ko sehil meɗen ko mawni meɗen jeeyaɗo e hinde fulɓe wiyeteɓe Siranaɓe ɗo kadi e leydi Sénégal wadde eɗen mbawi wiide wonde pulagu rentiɗo seydi Kume min beltinimama no feewi e haala maɗa juɓɓuko e programme maɗa kadi pewɗo e haqqille maɗa kelɗuɗo e question ngaji ma ɗi ganduɗa ɗi mbaɗata perturbé neɗɗo namdeteɗo o min jetti Allah min jettima no feewi en jetti kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi tawede en calmini ɗumen en juurima ɗumen en calmini kadi dendagal julɓe kala ɗo mbawi tawede e nder duude Baba Adama en calmini dendagal ɓe Allah rokki gardigo to banggal gaynaka gardingol noon Harouna Arɗagala Dialala ko wayno Aliou Dembourou Lella en ko wayno Gadiel Ila Djimba Hawa Siré Puneji en ko wayno Moussa Demba Assete en ko wayno Saydou Demba Assete en ko wayno Sidel Samba Hawa en ko wayno Kalidou Ceerno Hawa en ko wayno Ismaïla Sow en ko wayno Dieynaba Sidibé en e woɗɓe ha heewi ɓe en innani ɓe ɓen ɓurɗen innude ɓe ɓe innuɗen ɓe en calmini kadi Mame Bouba Diagne kam woni ministére de l'élevage en calmini secrétaire d'état kadi Alpha Ba ɓeɗo ko enen e mumen delli golle eɗen calmina kadi président o kadi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko neɗɗo jiɗɗo gaynaka ko gaynaka ko ɓi gaynaka kadi eɗen calmina kadi Ousmane Sonko ko kam woni premier ministre leydi Sénégal ka gaynaka ɓiɗɗo gaynaka jiɗɗo kadi gaynaka teddinɗo aynaɓe eɗen jettaɓe kamɓe fof eɗen jarnaɓe en calmini Amadou Tukkal bambaɗo mo mbiyatmi wonde ko cuuɗoriɗo bambago tan kono no bambaɗo wayata ni kanko wona noon o wayi saabu ɓurɗen teskade e bambaɗo ko dekkude junggo ina heɓɓone waɗa e nder poche mum walla ne heɓɓone waɗa e nder reedu mum kono Amadou Tukkal ina andi won fodde wonde hakkude muɗum e leñol muɗum won darde nde jogui hakkude muɗum e leñol mum won gollal ngal jogui hakkude mum e leñol mum ko wona heɓɓade tan ne waɗa e poche mum walla reedu muɗum woni ɗum ko rewde Allah e jokkude enɗam hakkude makko e ɓe o jiidi yonto e saaha homo haala ko moƴƴi homo yaha heɗo moƴƴi o tawata kadi enɗam taƴata ko jokko enɗam ko bawɗo yidde ko bawɗo cihlagal kadi ko cilfista kadi ñagude hay pullo goto waɗata perturbé kala ko dokkuɗamo ko an weela aɗa ñaƴanama homo ñaƴanma Amadou Tukkal Ba min jettima min jarima no feewi e ɗiɗo sababuji fof sa yi wonde ɗi mbaɗi ko Allah ene laaɗo mum yaafini ɗum kono ko an yaafni ɗum hande sika tawi oɗo bambaɗo mawɗo jontaɗo ummima ha leydi Mali ɗo ɓuuri woɗɗude nder Mali ari ɗo e leydi Sénégal sababude pullo goto golluɗo gollal hande ko kangal woni ko wiyete ko ordre de jour e nder monde o fof e 5 continent ji ɗi ɓe gari ɓe notite ɗum aɗa tindina tigui tigui ina holla tigui tigui ko wiyete katantagal ko ne woodi ko wiyete guendiyankagal ko ne woodi ko wiyete ko wonde pasiragal ko ne woodi ko wiyete yidde saballa ne woodi ko wiyete neɗɗo ina fasno hoore mum ne fasno meccal mum ne fasno gollal mum ko ina woodi ɓeɗo malinaɓe ɓe kolliri ɗum
woni sehil meɗen oɗo musidɗo meɗen oɗo bambaɗo garɗo e nelal dendagal fulɓe Malal Bo walla mbiya Malal Ba ha tengti noon e nelal fulɓe wiyeteɓe worɓe enen fof eɗen gandi fulɓe worɓe gona saray fulɓe ko aynaɓe mawɓe nder aynaɓe Afrique ko aynaɓe mawɓe kadi ko aynaɓe pulagu ko yidɓe jawdi ko teddinɓe jawdi ko yurmotoɓe kadi dabaji duroji ɗum aduna Allah fof ne andi ɗum e sika tawi wonde o ummima leydi Mali o are nelal ɓen sababude oɗo suka jaltuɗo galle bamum yaltide sawru muɗum mo ganduɗa fecca ko wiyete ko gaynaka ko annabaɓe pecca ko waliyaɓe pecca ko salihin en pecca ko pulago fecca ko hande ko aduna fof hande ne yiɗi wonde gaynaka haymo wonana gaynaka hande ne fanoro gaynaka sababude yimɓe fof gandi nafoore wonde gaynaka oɗo suko noon ari addi ƴellitande hesere addi model keso addi gollal kesal findini ko ɗanino homo woni on woni Demba Hammadi Sada Ba duuɓi 6 ha wala ladde walla duuɓi 7 walla duuɓi 9 homo golla gallal gaynaka o ɓuri wadde golle makko to banggal gaynaka ko e nder leydi Mali he homin gandi parcours makko foof ma en garoy hen so Allahu lamɗo jaaɓi taw par ce que jonde nde ne faɗani ɗum simtude cimti ɗi fof no foti yarude ni walla no foti lelorade ni ha mbawen ɗum famde tigui tigui deeƴe haqqillaji meɗen ɓerɗe meɗen en tongat haala ka tan saabu pulaar wi wonde haala gasata ko noon rowe e ko raɓɓiɗi hen ko jiɗɗen wiide tan kala nde neɗɗi golli gollal muɗum moƴƴini gollal ngal ñeñƴini gollal ngal naftoroɗa gollal ngal nafma kadi gona jeeɓeteɗo gona joɗɗo gona ñantiɗo gona cafɗo gona belɗo e guite yimɓe so ɗum debbo gonɗo e dewgal mum so ɗum pewnuɗo guesa mum so ɗum naalanke jimowo mum so ɗum hono wiyeteno lamɗo mum so ɗum neɗɗo hakkude neɗɗo e jinnaɗo mum kala ko gollirɗa saabu Allah mbadduɗa hen needi e neɗɗago gollirɗa ɗum fewnude ɗum nafta hen julɓe ɗum woni ko hepti Demba Hammadi Sada hande o wonti star mawɗo e nder gaynaka leydi Sénégal o wonti star mawɗo hande e nder gaynaka Afrique o wonti hande star mawɗo e nder gaynaka monde o saabu gaynako tan Allah ene laaɗo mum ɗo e nder leydi Sénégal mo ganduɗa mbo France Inter haali haala mum mbo France 24 haali haala muɗum mbo RFI haali haala muɗum mbo radio ji ɗi fof hande kalata haala mum kala yontaɓe hande ne kaala haala muɗum te ko haaltete ko foof wona nafoore nde ne ari rufe yimɓeɓe ala so neɗɗo waɗi gaynaka waɗi ka ko kanko naftiri gaynaka ko kanko yooɗi hen ko kanko yonni baali makko goni payɗi ko kanko kadi woni pewraɗo baali mum kono ƴeew wonno golle ɗe ne moƴƴi golle ɗe ne jooɗi enen fof ɗum wonti debade jour e meɗen hande ala ko haalte so wona ɗum bo ko wiyete ko fina tawa meɗen ina wanno agaji baali agaɓe baali ɓooye aduna he fewrede ɓooye aduna he kono noon koko ɗanino koko yejitano hande ko gaynaka modorno ɓuuri wonde aduna he faynude tan jeeya kanko noon o addi modèle mo ganduɗa oɗo komo ɗaninoɗo saabu enen fof eɗen ganduno en kawri hen hayso duuɓi men ne pamɗi en jii agaɓe nayyi ala ko haali agaɓe baali neɗɗo sagata furto tan gayi pokkodira gallaɗi cukka e muɗum ɗum en jii ɗum ko duuɓi men pamɗi ko foof baba men ɓeɗo ne mbaɗanno ɗum oɗo mawɗo jooɗiɗo ko welno fof waɗanaki wadde sika tawi o ari hande o fintini oɗo culture mo ganduɗa komo culture men ala jeyɗo ɗum so wona enen ala fof ɗo nanɗa e nder aduna Allah o aga nayyi walla aga baali walla aga beyi so wona e nder pulago min de so tawi wodi mi yiyani te Allah walli kam seeɗa wonko jirlimi no foti fof e nder aduna Allah o sous région walla oɗo khaliji walla oɗo Europe ina famɗi no koyngalam yettaki mi yi faynoɓe noon ne jeeya mi yi gaari ne peesa kiloji kewɗi yeeye adde kalis kewɗo mi yi jawdi jeeɗe jawdi muɗum 40 millions kono gila Mali neɗɗo yaltide galle bamum sawru muɗum ɓoldu yaha Mali ayna toon daña ko kadi daña baali ɗi o dañi ɗi hoɗi moƴƴi gari tabarakallah masa Allah kadi o gollodiri e majji o jokkodiri e majji o sehlodiri e majji ha aadi tiɗɗo woni hakkude makko e ɗiɗo baali ha wattiɗi hayso ko jeygol o naati ɗi tawyamo toon so naati suudu ɗi tawyamo toon so naati nder ndiyam ɗi tawyamo toon ɗum ko ɗum hunde mawde nder pulago par ce que enen ko ɗum ganduɗen ɗum wonno jattiji meɗen hanki
e neɗɗo noon pulaar wi wonana wini wayi kono mbaɗa ni tan mbaɗa ko ni mbami no mbaɗa ni yimɓe ne gandi an aɗa andi ko noon mbaɗa ewa aduna kadi so neɗɗo yiiɗi simtinede tawi wonko jiɗɗa simtinede il faut woda ko mbaɗɗa bo waɗani hay hunde simtantake haydara e neɗɗo kadi ne foti wattude haqqille e hoore mum anda ko gasata ala so wona laamu Allah hunde fof ko gasata hay do laamu Allah ɗiɗo kulluji tati e qur'ana ɗi goppata haydara ɗi goppata hayre ɗi goppata lekki ɗi goppata wendu ɗi goppata tulde ɗi goppata neɗɗo ɗi goppata jinne ɗi goppata malayka ɗi goppata daaba ɗum ko Allah haali nan e deftere he Allah wi kullu nafsin zaiqatul mawti fittano fof ma meɗ kaaɗiki mayde walla mbiyen ma meeɗi kaaɗiki mayde o wi kullu man alayha fanin hunde fof mami momto ɗum ha laaɓa natta wodde wona hayre wona ɗum ɗo o wi kadi kullu shay'in halikun illa wajhu rabbika zul jalali wal ikram o wi hunde fof ma halko wona malayka wona jinne hay malakul mawti iwat ɗo kanko goto heddo o wi hol goɗɗo haydara jabata ko godal makko tan woodi goɗɗo gila haydara wodani ma ñalawma ar kadi kanko tan wodata haydara wodata ɗum noon neɗɗo ina foti fewnude yonto mum e saaha muɗum kala ka kawruɗa fewnu hanki yawti hande eɗen hen ko ɗo tan mbawɗen porfidde janggo ɗon woni koye juuɗe Allah ɗum noon bandiraɓe fulɓe heɗen belti sabu ɗum ɗo eɗen jiɗɗi ɗum wadde occasion mbaɗen ɗum occasion wona message mo ganduɗa jottotoɗo aduna o foof en kersirani ɗum en mawnikinaki dow ɗum en ɓurnaki wadde ɗum kadi enen wadde ɗum de woni faramen woni teddugal meɗen jabde gollal Allah ɗum woni gonɗinde Allah sa yeddi ko Allah waɗani neɗɗo walla ɗurnima ko Allah waɗani neɗɗo walla mirni ɓerde ma e haqqille ma e baɗal ngal Allah waɗe neɗɗo a lutti Allah woofi Allah kanko oɗo Demba ko teddinɗo gaynaka o teddini dendagal ɓiɓɓe aynaɓe o teddini kadi kala gollowo e gaynaka kala ɗo mbawɗa wonde nder dunde baba Adama debbo mum e gorko mum ɓirowo mum e cippowo mum e daƴowo mum foof wadde pulagoni foti darade rutamba teddugal walla kala gaynako saabu hande min ko wayno am min hande so mbeɗa haala wona ɗemgal pulago tan kalanmi en tant que gardiɗo gaynaka leydi Sénégal hande wona enen tan goni aynaɓe koreji men seriraɓe ko aynaɓe sarkulleɓe ko aynaɓe saabu kanko faggudu makko ndu o faggi ɗum koye galle sarkulle on du'nimo e gollodiral hakkude mabɓe on duysimo kadi ummima ha guure mon ari ha guure mabɓe salminde jinnaɗo makko wadde oɗo o wonti modèle o wonti exemple o wonti timtorgal o wonti ñemtinirgal saabu hande eɗen gandi enen ɓiɓɓe fulɓe ha tengte enen aynaɓe ha tengte men noon leñol men ngol eɗen jogui probléme kasoji ɗi ko sukaɓe men tan goni toon hakkude hen pappiɗɗo junggo ɓi yummu walla pappiɗɗo junggo ɓi bammu walla gujjuɗo walla nanguiraɗo sangara walla yamba walla jolɗo e laaɗe maayi e nder ndiyam liɗɗi ñaami ɗum kanko noon o holli wonde aɗa wawi yaltude galle bamma ko tawruɗa bamma ko walla ko ganduɗa ko pamɗa ko woni meccal ngal mbawɗa liggade ngal ko ngal wawi wonde foof aɗa wawi liggade ngal moƴƴinagal moƴƴa hen moƴƴinora hen dendagal bande en wadde kanko hande o holli yimɓeɓe gaynaka ko ɗum meccal o holli yimɓeɓe kadi gaynaka ina wawi teddinde neɗɗo ina wawi darjinde neɗɗo ina moƴƴina neɗɗo ngari ina darjina neɗɗo ha aduna fof daro ina haala ma ɗum natti wonde ni koko laaɓi enen fof eɗen kucciti hen wadde so Allah jaaɓi jaabima inchallah minen min jooɗima jonde muɗum ɗo bureau ha arɗo Harouna Gala Dialal ɗo Seras e min mbaɗi batu mum min jooɗima jonde mum min kaldi min pamadiri min piɓodiri kadi so Allah jaaɓi inchallah hay goto amen firtata aadi le 15 aljuma homin kirda ɗo walla eɗen kirda ɗo eɗen jaaha Wourossogui e mbalaten ko Wourossogui so Allahu lamɗo jaaɓi fina weeta wona le 16 samedi so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen jaaha Mbanane salminoyde oɗo kurko e kañum e jinnaɓe mum e koreji mum e dendagal ko takki ɗum e ko taari ɗum tawane yuɓɓina juɓɓude ndewdi lawol e waynade gouverneur de la région e préfet e monsieur le maire woni Abdoulaye Sali Sall e sous préfet gonɗo toon e dendagal responsable en politique e hilifaɓe aada e hilifaɓe diine wonɓe toon foof e dendagal kadi ardiɓe toon gaynaka
e tintinde hen kadi ministére de l'intérieur e tintinde kadi Mame Bouba Diagne mo ganduɗa ko jonnuɗo gaynaka ko moƴƴinɗo gaynaka kadi ko pasniɗo gaynaka balluɗo kadi aynaɓe woni ministére de l'agriculture et de l'élevage woni Mame Bouba Diagne teddugal kadi Alpha Ba secrétaire d'état e dennagal pelle aynaɓe so Allah jaaɓi ñande samedi eɗen pinoya mbanan pour salminde suko o e du'anademo e yettudemo e jarnodemo e wosdirde makko miijoji enen kadi jawtinen message uji ɗi jiɗɗen yawtinde ɗi seydi Coumé ko ɗum woni ko jinnomi hen haalde Allah jarama on jarama yo Allah rokku en wadde ko mbiɗen ya barka horma nabi sallallahu alaihi wasallam